Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nanɗon so tawi dental diina ngal lawƴama ha laaɓi, dental kaburi pulaar ngal lawƴama ha laaɓi, an jiɗɗo jeede heno waɗɗi 00 221 77 906 14 81. saɗa ara noon ya taw temedde ma nayi ene jungo maɗa, to wona nannam ha janggo ala hen, ko temedde ma nayi to ene jungo maɗa nanna ɗum ɗon, so Orange Money so Wave yetto on saaha waɗi e keese he. Joni ko dental gotal woodi, dental diine tan on taw fuɗɗi, yimɓe ene naata ɗon ha on heewa, so on heewi noon mbawi wadde de o juɓɓudi noon kadi ko galle goto, to journal o wonno to egginte watte e nder dental diine he. sen fini mbaɗen diine o e journal o, an noon gonɗo hen o andi ko jiɗɗa ko, ƴetta ko jiɗɗa ko, gasi. Nden wonno ko dental diine jaɓa 400, dental journal jaɓa 100, ne muusi. waɗi ko muusi ko noon enen ndendata gussen ɗum ha fota e meɗen, hankkadi haqqille ma deeƴa. Sa fini subaka an ko journal welma, ƴetta journal ma jahaju ma. An ko jangde sharia welma, ƴetta sharia ma jahaju ma. Wo amma noon onon yiɗɓe jangude pular ɓe, yiɗɓe jangude alkule arab ɓe, onon parton ko dental diina TV to, dental diina TV to jahton onon ko toon pahaton. So fewnama ha gasi lomboye toon janggoton, ɓuuri welde janguirde. So majjirima tawa aɗa andi ɗo woni ɗo, mbawa dañcude ko majjirma ko. Kadi nan toon kadi bindanɗe kewɗe ƴettade aɗa janguitoɗe an daɗaɗo o. So bindanɗe kese gari tawma toon ko ni kadi ɓattiɗen golle ɗe joni. Dental diina tan woodi joni, ko hen mbatten jangde sharia, hen mbatten journal o. An noon mo ɗum jarani o, temedde ma nayi tan min mbiya addu, min binduma, kaala indema, yettode ma, ɗemgal ma waɗami hen, mi waɗma hen tawa addiri noon. Hankkadi wona no wano ni wayi, waɗami hen ha janggo mi addanma, ala, accu tan ha keeɓa temedde ma nayi jungo maɗa, gara bersa noon mbawa wiide nannam. Nannam kay ya taw a addi kaɗa natira, ɗum kadi yo laaɓ ceer. Kala jiɗɗo nadde hen yo andir noon, famira noon. Dental diina woodi on ko hen mbatteten joni sharia o e journal o, gasi. Udden duɗal dental diine, dental journal nga uddama, en guddi ɗiɗɗe, hankkadi wonta gotal, golle ɗe ɓuura weɓande en. ɓuri sen fini subaka ɓe mbiyen yen jaa dental diine, jehen journal, jehen arab, jehen pular, jehen YouTube, jehen Facebook, jehen TikTok, ene muusi. Wadde tan feccere fecce ɗiɗi, feccere wotere nde ko dental diine heroro sharia o e journal o. Dental diine TV heroro jangde pular nde e alkule qur'ana arab ɗe. Kala hen ɗo mbawɗa wonde noon ane nunɗuɗon, kala ɗo mbawɗa wonde he nunɗuɗon, aɗa jangguine, aɗa walle, andene amin jiyanima, a yiyani min, hesko Allah jiyawma ne yiima, hesko Allah jiyawma ne yiima, yidema e golle ma gonton ɗe. Addira toon ko ha foftino foftinami, oɗon mbi ko yiɗɓe jangude, o mbaɗanama feere noon janguirton ha jangon, waɗen jangge. So lewru maayi on kadi ƴette balle mon nulɗon, yetto kees meɗen, reeno golle meɗen, taw en tampata, en lorata, ene fof ndendi saago, hay goto alano ɗon lorde e lorede. Wadde noon ko ɗum koye wonno kadi haalande hande nde, haade janggo e jaam jiyon dental diine ene lawƴa ha laaɓi ceer, jiyon dental journal ene lawƴa ha laaɓi ceer, taw a anda, aɗa namdo, taw a haalanama a andi gila law. Keblo guila law, kala jiɗɗo jeeyede hen yo heblo gila law, yo heblo gila law, anda kam ko noon alhaali wattira.
amo yiɗa noon ala hen mbawatma ko jiɗɗo min kaldata jiɗɗo nanɗo jaɓɗo pelliɗo bisimilla maɗa ala suka ala mawɗo ala debbo ala gorko numéro o nan ɗon ene jaranma waɗa 00221 77 906 14 81 nanna yetto kees duuso golle men jahoje tawa toon jarama jokke golle min beltima nannaki famnaki yooɗani yuɓɓani goto foof fina dawa kalmum heeɓa arta wi ceerno a jarama yoɗani e ceerno yo Allah hokku en nande e famde ko musidɗo moɗon guiɗo moon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam